haalani réellement ko ɗum waɗi. Ko ɗum ɗon min mi humpa. Fus waɗa. A waawataa lan innude hay fus waɗa. Ɗa anndi goɗɗum no waɗi. Mais hiɗa suuɗude lan ton goɗɗum. Kaa ko ɗum mi waɗi. An inni no faalaa lan. Min kadi lan faala ma en jombindiri. Ari han en wondi suudu wooturu tawata ko ɗi piiji ɗo ɗe hakkille ɗo wonɗaa lan hollugol. An tigi ɗa anndi ɗum ɗon waawataa marsude. Ɗa anndi ko wii dewgal ko. Ka chambre wonata ko, ka salon wonata ko, mi yahay tun e ma dogaa lan. Jooni noon ko ɗum faalɗaa an? Ɗa anndi ko ɗum mi faala, na fii sa annda ko ɗum mi faala. Ko ya change ɗi piiji ma ɗo. Wone no duwa ɗe wonirgol noon. Parce que min mi waawirtaa ni. An hiɗa maƴƴa tun ka naɓiraɗaa wonaa ɗum, ko wolnanaɗaa wonaa ɗum. An tigi ɗa anndi ɗum ɗon labaa ka ɗum ɗon weltintaa ɓernde. Kaa ko ɗum waɗi? Min fus sa waɗi. Hey! Ayo, hombo ni? Ino ɗo. Honɗum waɗi? Hombo? Ino hombo? Min ko min won ɗo. Mama. Honɗum waɗi? Ino mo, ino. Hombo? Ino mo ɗo. Hombo? Ino mo ɗo, accita. Min mi yallo ay gooto. Ay non, ay mi gaynaani ma. Min ko mi heɓi e nder suudu. Ah, min mi heɓi foroore daande, mi tuttataa, mi moɗataa. Mama! Kalmo koyen. Final o nde woni sonja gol. Woni sonja few. Ɗo, ko ndaarugol ko honɗum solution wawata wadde. Hare o yaltata e am. Parce que o wolnira ñande convention, mais mo koyen à chaque fois wargol goɗɗo. Ni ni la nin siti ko mi wari tode ay oɗa. On te ɗigo e jawdi kono. Kam koye ma pini lam few. Mi faala ndaarugol si convention ngo no woodi. Ma solution ngo no woodi, kono no mi warta ɗum ɗon ko kam koyen. Nani yewtere ma nde. E ɗo, mi haalanima to min iwdi hannde ko iwdi. Miɗa anndi ko Nigeria iwɗo, na la Guinée. Voilà. Na on Guinéen ɓe, je comprends tout ça. Mi gollani yimɓe buy toon. Mi gollani toon yimɓe buy. A faami? Piiji kadi nani ko onon gollanno Moïse Gaza kadi. Moïse Gaza, way. Moïse Gaza, min karmokojo makko. Davido en. Davido. Diamond en. Wizkid. Faami. Ocha Montana, Maurice Sam. Je comprends, je comprends. Et cetera, et cetera, et cetera. Je comprends, je comprends quand même. A faami? Jooni walle la meɓa solution fi Allah ɗo, kam. Sadaka on fof wata yaltugol ɗo. Ko ya konti an wara, waɗa sadaka on. Ko yimɓe tun addata. Chaque lewru a doit addugol gooto. Ɗo a continue wargol ngol hannde kadi. Ko sadaka on ɗo. Faami, kanko mara tatta. Ɗum mo mi addi o jooni ka. Mo adduɗa ɗo wo hannde kadi. Ara min ko addanan tun yimɓe. A faami? Lanni, on ɗon si wa yiltago ɓaawo ma. Mi yay goy, mi iyete an e makko ko gere ton kon. On hara, si mi yaani, si mi yaani pay ko yimɓe ɓe ko quartier ji, mi yaani jonna ɓe bombo, min ƴetta ɓe, mi yaha min. Là-bas, c'est mieux. Ok, ok, jooni mi waɗa e ɗum ɗon, parce que pay koye no ɗuuɗi ko quartier ji ni ni, si mi yahi no gasa, mi ɗayni woɓɓe gon to, mi waɗa ɓe ka to, an fii men woodi, mi ɗuman no, on est d'accord. Mais no satti waɗ wongo chaque fois, waɗ wongo chaque fois. Ɗum ɗa, na ko ɗum annoto, ɗa luttugol e basa. Heɓugol jawdi ko problème nani. Marɓe ɓe jawdi no mari problème. Marɓe ɓe jawdi no mari problème de, karam koye. Ay, ɗe valise jooɗiɗe ɗa. Ɗen noon, ɗe fof majji ɗe heewi mbuuɗi. Ɗum ɗo fof, ɗum ɗo fof ko an jeyi. Ɗum ɗo fof ko an jeyi. Ko ɗumaaji ɗi woni addude ɗum ɗo fof? Ɗum ɗo fof ko kañum woni addude, fii yo mi transférane ka valise ma. Ok, kam koye jooni. Y a pas de problème. Faami. Ok. O ɗo, o saku ɗo, naɓu o, o waawa multirde paykoy koy. Paykoy koy, nani? Faami. Mbuuɗi buy no nder ɗo. Ok. Ayyi. Ella, là, je comprends. C'est bon. A nani ka? Ella, là. Jaaraama, a nani? Oh. Yo. Ça revient à la... Ok, excuse-moi, Mira, là, je reviens, ok. Mira. Mira. Attends, moi, je te reviens. Oh my God, je n'arrive pas. Copine. Ko Kono ay, ça va? Kono way. Ɗay jam? Ye. Des années et des années. Ko anni? Tu t'imagines? Jaka si ma yaaka no yiide. Kono ay, ça va? E Conakry ɗo? He, miɗo heewi ɗo. Mais tu es perdue. Hay kalan jokka haaju ma. Eh, ko a woni a noddataa lan, a ɗaɓɓitaa lan. Ce que tu penses même pas à moi, tu t'imagines? Eh, alors qu'on a tellement vécu ensemble. Ne dis pas ça, s'il te plaît. Alaa ko mi ɗaɓɓitaali ma e nder Conakry, je te le jure. Ko to wonɗaa jooni? Jooni Conakry mi woni. Eyo. Ko gaynude université, moi, je suis à Kamsar. Anndi tigi ɗon no bureau an e famille on fof wootirno ton. Donc har lam ton, tu vois. Mais ɗe balɗe ɗo haɗi lam voyage. Min ko voyage am mi artiri kadi Conakry ga. Annda wawi yaade Kamsar. Ronka lan invitugol hay weekend. Ɗa anndi min yaadu ko si wi pere miɗo wi perdu contact ma on. Je n'arrive même pas à te retrouver. Hay réseaux sociaux mi alaa ma yiide. Kono noon a woni no star jo, a woni no vedette jo. E Allah. Ko an ɓuri. Mira. Yeah, je suis très heureuse, billahi. Si mi weltike hannde. Kadi oɗo gorko adduɗo lan ñan Conakry. Allah walli lan ngoy ɗum ɗo 2 ans. O walli lan. Sabu jeune jo addi lan ɗo. Sa yi jeune jo on, ma chérie. Copine, mi yaali non. C'est grâce à lui tout ça là. 17 appartements meublés. Woya yo. Voyage de Dubaï. Walla si mo mari goreejo fii Allah ina copine ma no ɗo. Fii Allah. Détends-toi. Et puis oɗo ta accutu mo fii Allah. Accita. Ye ay no fotirɗa ɗarayni hoore ma taw. Tawi la biyen nourri mo makko. Ko min ni. Heka. Ko kanko addi lan, ko sabu makko addi lan Conakry ka, mais je regrette pas. Sikki de, je regrette pas. iPhone 17 fii on, tu regrettes pourquoi? Sa yi noon kadi appartement ngal on. Quand tu vois mes habits, je suis dans le luxe, ma chérie. On ɗo fii makko on Conakry ɗo, nafi ma mi wona. Ne dis même pas. Hay goɗɗo wi ma annde tu es bien nourrie. C'est ça. Ko no innete? I wi taw ko naange ariga. Subhana. Ɗani se yiidi are. Aray ko ma waɗen kongo sa. Haalana. Allah alam, ɓay min kadi ko mi jiwo. Anndi ko no innete? Roi de l'argent. Ok. C'est lui qui dirige l'argent. Propriétaire d'argent. Oui. C'est lui qui dirige l'argent. C'est lui qui commande l'argent. Le boss d'argent. Et c'est lui qui finance ta vie. C'est lui qui finance kadi. Jama. Bama. Bama o wiyete. Honno? Bama o wiyete. Ɗa anndi noon no mayonnaise tawa weliri noon ka. Ɗa anndi mayonnaise Bama taw patron ji ɗi fof ko ɗum ñaamata ka. O laisse tomber, ma chérie. Il dépend de son nom. Bama. Bama. Jeune jo ɓaleejo. Sa yimo mo foti vrai, billahi. He, he. Attends. Copine, excuse-moi, tu m'excuses très fort. Parce que min lan anndi Conakry bamaajo gooto mi anndi wonɗo ɗo. Attends, je peux voir sa photo, s'il te plaît? Ça te dérange pas? Ay taw no fotiri. Regarde comment il brille. C'est lui ton gars? Kanko ɗo itti lan kam sara. Hey, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah sallallahu Mira hannde mari magarare a joni a sanzal. C'est quoi le souci avec toi? Copine. Ah, ɗa anndi mo? Est-ce que tu connais le gars là? Min ni ma Tu le connais bien? C'est dalanda la anndi mo. Hey. Mo ma yaali yey. Ayo. O ko jawdi jala waɗi ɗum ɗo nan. Je te déconseille, billahi, de le laisser en paix. Si tawi ngurdam ma ɗan no ɓuran ma non jawdi ndin boy. Tawi non ko jawdi ndin ɓuran ma, suis-le. Hakkude e Allah, o hari no tampi, o e moodi an, ko ɓe goreeɓe ni, wonde ko moodi an jonnayno mo hay dépense. Ko ittata kon ka galle makko, o tawi ɗum ɗon fof walanaaki mo. Tu sais ce qu'il a fait? Ko ɓeyngu makko mo o jombi on dewgal sunna e farilla. Ko on o wakkili ittugol. On o itti sadaka. Si a jaɓi non, terto mo. Sa jaɓaali Bama on ɗon kadi, wona an tun o jokki hannde, min ka yiyata lan ɗo, min si mi jaɓanii Bama, si mi nunnanii mo, Bama aray an sans problème. Mo yiɗi rewɓe haa soofida lan anndi ni goreejo an kadi. Mo faala. Jaka ko Bama wan ma ɗum annugol, si min nima non ko jawdi jalan, an ko yargol wonɗa. No gasa sa woni ka quartier ɗo, a nanay nouvelle ji ɗi. Bama hari ko tampuɗo jooni exemple. Hi? An ɗa tampi hay dépense alaa ko wallinana hoore ma bimbi sa ñawlaaki ma si goɗɗo ko haali ma. An ko honto wawata ittugol jawdi wano ɗin buuɗi taw ko wonɗa kon haalde? Hi? En une semaine, hi? Ou 2 semaines, hakkunde ma Allah, ko honto wawɗa ittugol non? E nder une semaine, ko honto ittata ɗum ɗo? Hi? Hannde Bama, kala ko yarɗa, a nanay innde makko. Mo mari étage ji, mo mari building ji, hay jet privé mo mari. On goreejo an ɗon mo propose ani mo hay jetwal. An ko maa ko jaka ko petit affaire, min non sa jaɓi. Hi? Iɗa wela lango, c'est parce qu'on est amis depuis longtemps. À l'époque, tu vois un peu. Donc je te déconseille de le laisser en paix, tranquille, jokka vie ma o. Sela weli foti, sayno ko jawdi ndin non ɓuran ma. Ɗan anndi ko ni ni a nanata.